gorko dimo danejo mo haɗani ɗaɓani bonnani jikkiñama kala jañaga toɓe tetti ɓingal jargatan kumen kono mo dañi ɓen wasaji Amadou moƴƴo ɓi jibi huudu albarka gorko dimo moƴƴo ha no feewi albarka gorko dimo mo wona fomuro wona fomto mulla wona dimo ñaague e jawdi wulla albarka gorko dimo mo wona fomuro albarka gorko pulo mana ngalama joom bisimilla maari milla e demgal galle bamum en gonciti banɗo o deuxiéme phase albarka gorko pulo belɗo hollirde belle sibaɗe belɗo manɗe andi so banɗo o weeli pulo ko ɗum woni komin jiɗi so banɗo o metti kadi ko suɓanir hakkude ma mana ngarama yiɗma e sehilaɓe maɗa ha kaldene gorko pulo mo haɗani ɗaɓani bonnani jigñama kalaje ñagotoɓe biyeteɗo ba ama jiɓi huudu o wi o salminima keeta sali samma o wi e dow inde kawiraɓe so Abou Samba beltoɗa e Diallo Abdoulaye Demba beltoɗa e so Kalidou Dioula gorko dimo danede 46 joom ne teddu ɓingal jargatano kumen mo bonnani nokkone wiye Antine e Dia Samba Djibi beltoɗa o winde mabɓe e jettoɗe mabɓe ñaami kayitol sengi sa ubbi albarka ba ama Djibi andi so pullo moƴƴi walla yooɗi foti wade kono mbaɗani boɗeri sono boɗeri jala siide ñague e ñawña teddu ɓingal jargatano kumen kono mo dañi en wasaji gorko pullo moƴƴo ha no feewi gorko pullo mo wona fomuro wona fomto mulla wona dimo ñague e jawdi wulla ja albarka ina ɓaɗi hunu kono mere mere hewani ɗum heɓ so timo gollani nanata ɗo nodde gorko jaw dali puuli jenguela poɗaji gorko jaw wona fomuro wona fomto mulla wona dimo ñague e jawdi wulla bandiraɓa sela biyete altan moƴƴo mana ngara maɗe ɗi Samba ha kaldere jalli mbege mbeɗo carte udde laabi jalluɗi ngala bonde biyete Diallo Aliou Samba hawoyin o wiye dow inde ba ama Djibi gorko pulo joɗanano jonde nde o wi tawi woni kadi ko deuxiéme phase woni mo gonjiɗen o wi ine woodi sukaɓe tawi ko yaadiɓe ɓe gona yejjiteɓe e dow inde so Ifra Aliou e bari Ifra Demba beltoɗa e Diallo Djibi Abdoulaye e Diallo Hamad Demba Cewguel e Diallo Amadou Ismaïla noddirteɗo Amadou Keccel o wi tugganma e ɗo e mbaluɗo gonɗen hana tan ma nukkani wiye yooji e dow inɗe mabɓe e jettaɗe mabɓe ñaami kayitol 5 sawdi albarka Aliou Samba hawyel so gorko pullo moƴƴi walla yooɗi foti wade kono mbaɗani walla wayno tan miite mate galo siide ñague e ñawñana teddu ɓingal jargatano kumen kono mo dami en wasani egga tillo eggene tillo heɗo belɗo ga beeri seeya ha kaldene gorko pullo mo wona fomuro wona fomto mulla wona dimo ñague e jawdi wulla bandiraɓa sehilaɓe joɗanaro kader suugoynir biyeteɗo ba Amadou o wi ha joni ko inde maranga maɗa bandiraɓe rewɓe e dow inde so Salamata Harouna jeewo jamma e ba Hajel Djibi beltoɗa e Diallo Aminata Mamadou Billal Biama Jimmi Rabbi men wattaka ngaari debbo pulo gonɗo 46 joom neddi to aynaɓe cuutinkoɓe e so Oumou Dembel Billal Biama Jimmi Rabbi men watta ngaari debbo pulo mo bonnani jammaje no kono wiye Sabou Siré e Dia Hawa Dembel o winde mabɓe e jettoɗe mabɓe ñaami kayitol 5 sa ubbi hakkude aynaɓe e sikkoɓe albarka Amadou Djibi huudo albarka pullam albarka gorko pulo belɗo man belɗo sibade belɗo mana ngara maɗa haaldude albarka gorko pulo belɗo hollira ha kaldene miniraɗo tedduɗo biyeteɗo Ba Oumar Djibi o wiye dow inde bandiraɓe rewɓe ba Hajel Djibi beltoɗa e ba Fati Abdoulaye e Diawa Kardiatou Demba beltoɗa e Dia Fati Djibi beltoɗa e Dia Coumba Djibi beltoɗa e Diallo Dieynaba Amadou e Dia Dieynaba Mujji beltoɗa o winde mabɓe e jettoɗe mabɓe ñaami kayitol 5 sawdi albarka
albarka billal biyama jimere bimi wattaka ngari debbo fullo mo haɗa e dawani bonnani jikkima kala jeñaga toɓo wona fomur wona fomtumulla wona dimoñague e jawdi wulla andi so debbo fullo moƴƴi walla yooɗi foti wade kono mbaɗa ni walla wane billal biyama jimere bimi wattaka ngari debbo fullo gonɗo 46 joom neri biyeɗa so haaji abdoulaye joɗɗo wande biyeten mana ngana maɗa amadou abdoulaye albarka jammaji e leydi mani mamadou madallah ha kaldata debbo fullo 46 joom neri biyeteɗo haajel moƴo ɓijibi o wiya dow inde mawniraɓe ba oumar djibi beltoɗa e ba amadou djibi mawniraɗo tedduɗo e ba djibi abdoul e ba kaaliɗo abdoul beltoɗa e ba alassane abdoul beltoɗa e ba idrissa djibi beltoɗa o winɗo mabɓe jettoɗe mabɓe ñaami kayitol de sa ogui haaji djibi albarka andi ba haaji djibi so debbo fullo moƴƴi walla yooɗi foti waade kono mbaɗa bandiraɗo debbo wona bandi debbo wona fomru wona fomto mulla wona dimo ñague e jawdi wulla albarka andi mi wima so debbo fullo yooɗi foti waade kono mbaɗa walla wane billal biyama jimere bimi wattaka ngaari debbo fullo mo dewɗimi heewi juuti bandiraɓa sehilaɓe kono ɗum wonno jammaji leydi mani mamadou madallah toɗo wiyete guppu kunda bandiraɓa sehilaɓe wiyeteɗo kuma moƴƴa manangala maɗa e mbimi taw ko ɓi samba ɗon jimi billal biyama jimere bimi watta ngaari debbo fullo goɗɗo 46 joom ni tettupingal jarga tan kumen kono mo dañi men wasaji wiyeteɗo jaaja moƴƴa manangala maɗa e mbimi taw ko ɓi manangala maɗa e mbayi moƴƴa wande samma mbayi tako biyeji joɗɗo wande kumma mbayi tako biyeji suɓakaji damgal gal e baba ɗum wonno weli noon ko wawde wade jabbe jabbe gollaɗa albarka fullam noon woori ha naati nokkane wiye kay sambal haawa jangga waɗa poye surka tawi sumani rumano billal biyama jimere bimi watta ngaari debbo fullo beɗe kayel moƴƴo ɓi keeɓa hammadi ali kono mi yiɗi ɗon e debbo fullo mo haɗani ɗawani bonnani jikkama kalaji ñagtoɓe biyata amara moƴƴo ɓi ousmane doga joɗɗo wande faati ousmane doga to aynaɓe jaw albarka suɓakaji legal wiye karan karan nokkane wiye kay sambal haawa weli noon ko wawta ha kadere gorko fullo biyeteɗo dia moussa abou o wiya dow inde guiƴiraɓe e dow inde so hamidou samma beltoɗa e diallo mamadou amadou e dia ceerno samma beltoɗa o wi ɓeɗo ko sukaɓe golloɓe baari hano feewi o wiino mabɓe e jettoɗe mabɓe woni kayitol de sa o guial ba dia jaminam janguɗom jaali janna dia kala ko weeli jettude men dia so fullo moƴƴi walla yooɗi foti waade kono mbaɗon ni ɗo noon noddata miite mate galo siide kono ko ñaagui e ñawñala tettipingal jargataro kumen mo dami en wasade gorko fullo beeɗa diallo amadou mamadou albarka jammaji no kane wiye fofoye beleri bantingeje baba noon mo ñebbe janare janare juurotoɓe rumano gorko fullo beeɗa ɗumata moƴƴo mana ngana maɗa ɗi samma ɗon tawmi gorko fullo beeɗa hammadou samfade abou samfade aysata samfade albarka subakaji damgal galle baba nden ndimi gorko fullo beeɗa adama jama nduyejo moƴƴo wande keccel jama nduyejo kono ko rumano gorko fullo beeɗa ba samba silli moƴƴo wande jiguiɗo silli jottaɗo wande aminata silli albarka jamaji damgal galle baba nden ndimi gorko fullo beeɗa beerel moƴƴo ɗi mbayi moƴƴo wande zakariya mbayi ha kaldene billal biyama jimere ɓe min watta ngaari jeewa jamma biyeteɗo sirel moƴƴo ɗi harouna noddirteɗo salamata harouna noto o wiya dow inde miñiraɓe so amadou harouna beltoɗa e so aissata harouna e so mayram samma beltoɗa e so maysour harouna e so harouna demma beltoɗa e so samma demma beltoɗa o wino mabɓe jettoɗe mabɓe ñaami kayitol tagi sawdi alba sirel harouna albarka debbo pulo goɗɗo 46 joom ne tettupingal jargatano kumen kono ngo dami en wasani so sirel harouna so debbo pulo moƴƴi walla yooɗi foti wade kono mbaɗani walla wano billal biyama jimere bimi watta ngaari debbo pulo goɗɗo 46 joom ne tettupingal jargatano kumen kono ngo dami en wasani ege tillo e gene tillo heɗo beeɗu doga beeri teeya bandiraɓa seeɗaɓe ɓeɗen maɗa gana maɗa gangue faari maɗa gandanɗa maɗa taw mbimi ko ifra albarka jammaji damgal galle baba toɗo ɓe teftirimi aynaɓe ɗayno on noon ɗon jimi billal biyama jimere bimi watta ko ngaari debbo fulo goɗɗo 46 joom neri bandiraɓa seeɗaɓe ɓeɗen kadi moƴƴo ɓiyere noddirteɗo jaddel yere noto subakaji damgal galle baba wiri noon ko wawde wade jabbe jabbe gollaɗe sirel harouna albarka ha kadene gorko fulo beɗen so amadou harouna o wiya dow inde so sirel harouna ko bandiraɗo debbo tedduɗo e so aissata harouna beltoɗa e so mariama samma beltoɗa e so kumba harouna beltoɗa o winno mabɓe jettoɗe mabɓe ñaami de sawdi albarka
albarka Amadou Ama limo gande fecca wara so kaaji ɓuraade duɗo kono ko calliɗe min ñande bandiraɓe sehilaɓe sa nani so Amadou Harouna cikka foti kono sali Samba Kaalo o ni ala ko ceganagel cegnede kanƴe o ngakir ɓiɓɓe nawleɓe hakkude aynaɓe e sippoɓe albarka Pulo andiniɓe ɗi Pulo so ɗi duuɓi jeeɗiɗi kala ko jiiɗa ina golla ko jikkuji mum jeeya sa hulɓini ɗum jogui ko jikkuji mum jeeya sa ñaagui ɗum haaɗi kadi anda ko jikkuji mum jeeya andi dokko jawdi ko jamara haano feewi so Amadou Harouna albarka korto wonde Cyril Harouna ha kaldene gorko Pulo 46 jomnede mbiyeɗene so Ibrahima Aliou o wiya dow inde bandiraɓe rewɓe Diallo Coumba Demba beltoɗa e Diallo Fadimata Ismaïla lollirɓe Tandia e Ba Malel Isma e Diallo Fadimata Demba e so Mari Ali bandiraɓe debbo tedduɗo e so Haji Abdoulaye Daka debbo Pulo barawo baali dokki o kalitaji mawɗi e damgal galle bamo e baramata balla Bilal biyama jimmere bimɓe gottaka ngayi debbo Pulo mo bonnani nokkon wiye Samba yiɗe bonnani toɗo wiyete beeta inaɓe nayyi e ba Aissata Demba beltoɗa o winde mabɓe e jettoɗe mabɓe ñaami kayitol de sawgi albarka so Ibrahima Aliou so Pulo moƴƴi walla yooɗi foti wade kono mbaɗani moƴƴa wonde Penda Aliou jontara wonde Mari Aliou albarka sumkaji e damgal galle bama kono albarka jammaji leydi mbaɗi Mamadou ma dalla Pulo ha kaldene gorko Pulo biyeteɗo Ba Abdoulaye Mamadou o wiya dow inde guiƴiraɓe Dia Abdoulaye Samba beltoɗa e Ba Abdoulaye Amadou e so Oumar Yero e Ba Moussa Mamadou beltoɗa o winde mabɓe e jettoɗe mabɓe ñaami kayitol de sawgi albarka Pulo ɗo noon to gorko Pulo mo haɗani ɗawani bonnani tigñama kalaje ñagtoɓe ɗum Samba Thierman Samba yoro golle moƴe mbaɗani biyeteɗo so Samba Gam joɗo wande Amadou Gam kurti wande biyeteɗo Coumba Gam kalten koye gorko Pulo mo haɗani ɗawani bonnani tigñama kalaje ñagotoɓe kalten koye Bilal biyama jemere be min wattanga debbo Pulo biyeteɗo faari moƴƴo ɓi Abdoulaye o wiya dow inde Ba Ama Djiby e Ba Oumar Djiby beltoɗa e Ba Abou Djiby beltoɗa e Ba Kalidou Abdoul e Ba Djiby Abdoul beltoɗa hano feewi e Ba Alassane Abdoul Abdoulaye Mamadou e Bari Mariam Dara beltoɗa o winde mabɓe jettoɗe mabɓe ñaami kayitol 5 salde albarka golli gollal waɗi baɗal ko debbo Pulo goɗɗo 46 jomni albarka andi mi wima Ba Amadou Djiby gorko Pulo mo haɗani ɗawani bonnani jiɗñama kalaje ñagtoɓe teddubingal jargatano komen kono mo dañ men wasani bara sapa ñalgo ñaaƴa ñalgo keddiro jomiraɗo rena ɗumen o wi marangala maɗa ɗa gaaji ɗi mbaglitaɗo omo welti hano feewi waɗi ko gorko timo dane 46 jomni teddubingal jargatano komen kono mo dañ men wasani mbiɗon ko biyeteɗo Ba Ama Djiby huuɗo sengue sa uggi haala ka kadi manangara maɗa hewani golle ɗe pamɗani e dow inde gorko Pulo joɗanaɗo kaden souvenir o albarka Touré Bocar Amadou albarka jammaji e bogoye beleri bantingeje baba no moñe mbiya janade e juurotoɓe Touré Bocar Amadou albarka ɗa kawɗa kala ñeñe ñañaɗo e nder ñeñɓe bandiraɓe sehilaɓe duttigoni bandiraɓe gorko Pulo 46 jomni teddubingal jargatano komen kono mo dañmen wasani e tillo e gueni tillo heɗo beeliɗoga beeli jeeya annama cagi ma sirani moɗeri dono moɗeri Diallo Sidy e ñague e ñawra ñalade ko biyeteɗo Mamadou moƴo marangara maɗa ɗi baru jettaɗo Dia jaɓilam Dia gurdam Diali Diallo Dia kala ko weeli ƴetti ɗumen Dia ko biyeteɗo Mamoudou Bari baru ko biyeteɗo Mamoudou Baru bandiraɓe sehilaɓe jettaɗo Dia gorko jawɗali puuli jeguela boɗaji gorko Pulo wona fomuro wona fomtumulo wona dimo ñague e jawdi wulla gorko Pulo mo téléphone keewi sonde hakkude mum e keeta Salif Samba Jammel o wi o yettimaji hirde e joni 3 mille ɗum ke ɗum woni ujunnaje tati mbuɗo hakkude aynaɓe e sippoɓe omo welti hano feewi albarka Dia andi so gorko Pulo moƴƴi walla yooɗi seydi Dia amoy foti waade kono mbaɗa walla wayno mboɗeri dono mboɗeri Diallo Sidy e ñague e ñawna ñalade teddubingal jargatano ko min mo dañi men wasaji mi waddino ni noon e gorko Pulo dimo danejo hano feewi gorko dimo moƴƴo hano feewi gorko
pulo mara ngara ma tan mi tamate kala sidi nyaage nyaa ket ngal jarga tan ko nyama dañ men wasaaj badira ba seela be beti soodu mo ci Abdoulaye Mañ pulo buri jamaaje to do wiete mbimi mara ngara ma da suufa pulo buri jamaaje gene tir kono pulo buri jamaaje no kalen jeew aynaabe nay gorko pulo telefon sari sama jamel kawre no karbe seeli babe bi dab utunaje no gafe de hala ko be baane e golle mi waddini gorko pulo be Abdoul Modji bi Haruna Salli albarka jamaaje dam ka kale bam no kalbe gudu aynaabe nay don timi gorko pulo be Khalil Modji bi ciidil bin non ko waado waade jabbe jabbe gollade andi wayi noji pulo ko gonga wayi wala de ko jomu wawa Mamoudou Boru albarka no to boderi jala sidi nyaage nyaa tet bingal jarga tan ko men kono mo dañ men waataji fulo ma nana ma seli ma mona ceew ko rema gorko fulo gono 40 jomni bi jalla Mustafa bam mo sabira kaba jodo wande saydu bam mo mi men jokke en dam andir lima mara ngara mara ma moji baru do no de billal biama jime hebri men ko sangari de fulo ma harani dawani bonari de kala de nyaa to bandira ba sela bi beten en do suka mi mara ngara mara bin amara moji mara ngara mara sawake bilam to moji mamma sabbi haka dana gorko fulom harani dabani bonnani jikama kala janya ko be biete ba Abou Djibi o wiya dow inde mawniraabe ba Ama Djibi beltoda e Diallo Hamad Demba beltoda e ba Oumar Djibi beltoda e Diallo Hamidou Dem e ba Djibi Abdoul beltoda e ba Kalidou Abdoul e ba Idrissa Djibi e ba Alassane Abdoul o wi inde mabɓe jettode mabɓe ñaami kaytol 5 saw gafaranaɓe sippoɓe albarka gorko timo dane 43 jomni tettingal jargatan kume mo dañna wasaji jawa yagoɓe suɗe ɗo noon nodde gorko pulloma haɗani ɗawani bonnani tikkema kalaji ñagatoɓe tettingal jargatan kumen kono mo dañmen wasani ga tillo gene tillo heɗo ɓiruɗo ga beeli key boɗeri jon moƴƴiri jala siidi e ñague ñaga gorko jombo wona fomor wona fomor no mbiyeten Diallo Souleymane Yero kadana gorko pulo bira Diallo Hamidou Demba o wiido joranen gorko pulo mo harani ɗawani bonnani tikkema kalaji ñaga toon ba Amadou Djibi Kader sumoñel ko mawniraɗo tedduɗo o wiya dow inde mawniraɗo Diallo Hamad Demba e Diallo Abdoulaye Demba beltoɗa e Diallo Adama Demba beltoɗa e ba Oumar Djibi e ba Abou Djibi beltoɗa e dow inde baɗiraɓe e ba Moussa Abou e ja ceerno Samba beltoɗa e Diallo Mamadou Amadou o wi inde mabɓe jettode mabɓe ñaami kayitol 5 saw jakkunanaɓe sippoɓe albarka pullam ɗo nodde gorko pullom haɗani ɗawani bonnani ñama kala ñaga bire Diallo Abdoulaye Djibi noddirteɗo Boulel Djibi Daoud nodde gorko pullom haɗani ɗawani bonnani ñama kalaji e ñagatoɓe kettingal jargatami ko memo dañmen wasani mbiyete Dia Souleymane Dembou albarka jamaji Fouta nandu gon cadden sartinga boni yema ñaayino so juma to timte sengaji ɓiɓɓe say kono taari waliyaɓe ɓuural ceerno Kalil kano harande bel wonno nodde gorko pulo mbiyete Amadou Ousmane Ɓoguel albarka tan yimɓe nokkane ɓe Fouta nandu gon noon yimɓe bandiraɓa sela mbiyeten kaali moƴo ɓi bokan noon kaali mana ngana maɗa jeewa yaya ha kadel bandiraɓa sehlaɓe dugu Samba ceerman Samba yoro golle moƴe paraɗe ɓiɗen ɓuuli Samba Amadou noddirteɗo Samba Hourayi o wiya dow inde gorko pulo baɗanteɗo banɗo ba Amadou Djibi Huudu o wi ina wawi tawno ko jonde nde kono o yettima saga maɗa ngana maɗa kaddana wakkita deuxiéme phase ɗo o wiya dow inde sehli makko mo hutaki o yawaki hay saha Allah goto gangue Adama Saydou beltoɗa o wi maɗa ngana maɗa gangue Adama Saydou noddirteɗo Adama Melga Dia to e nokku meɗen mbiyeteɗo Melga o wiinde mabɓe jettoɗe mabɓe ñaami 5 sawdi albarka poli ɗo nodde gorko pullom haɗani ɗawani bonnani tikkema kala jaña koɓe tettingal jargatan kume mo dañmen wasani bandiraɓa sehlaɓe wiide Oumar Moƴo ɓiyero Cillel ha kaldena gorko pulo joɗanaɗo kadel souveni ege tillo guene tillo heɗo weluɗoga beelite anama serage masirani boniri ɗon goɗen Diallo sine ñague ñañalade gorko pulo dokko wone Diallo albarka gorko pulo joom bisimilla mari milla e damgal galle bamum wiyeteɗo Amadou Moƴo mana ngana maɗi ɓiiji e dow inde ba Oumar Yero Cillel e ba Djibril Yero e ba Abdoul Yero Cillel e ba Kalidou Yero Cillel
o wi inde mabɓe e jettore mabɓe ñaami kaytol 5 sawdi albarka ba ha kalden bandiraɓa sehlaɓe biyeteɗo mana ngara mana mamoudou moƴo ɓi baru jettaɗo jaja rasulahi walla fatou gorko pullo nedduɗo joni 3000 ujiya enen kalda e gorko pullo dima danejo o gorko pullo mana ngara mana mo jimi jinmi o gorko pullo mo nanmi jinmi o wiya dow inde so Demba Cissé e so Demba Samba Yero e Diallo Aminata Mamadou dillal biyama jimbe rebbe men gottaka gaari debbo pullo wona fomur wona fomtu mulla wona dilenka wona fimi albarka debbo pullo joom kalisaji mawde demgal galle baamu e ja Ummou Salif beltoɗa e so Ummou Salif o wiinde mabɓe e jettoɗe mabɓe ñaami kaytol 5 sawdi hakkunanaɓe simbaba albarka andi Mamoudou gorko so gorko pullo moƴƴi walla yooɗi foti waade kono mbaɗa jawaña koƴi kuuƴi mbaɗi mbanni mbaɗe battoɓe mbaldani e ñamade andi wima so jaw hawama ardani bandiraɓa sehilaɓe bili noon ko wawde wade e jabbe jabbe gollade mi wawi mi waɗi huɗum gonga pullo mi wawi mi waɗa extanade jomum wawa noddo debbo pullo mo haɗani ɗawani bonnani dikkema kalaji e ñagotoɓe ketti ɓingal jargatano ko memo dañi men wasani bandiraɓa sehilaɓe mbiɗene mbaɗi Dullaye Samba debbo pullo ɓuuri jammaje nokkano wiyetoɗo wiyete mana ngara mana mbimi garat kono debbo pullo ɓuuri jammaje nokkano wiye Fakkel Sari liɗɗe leɗɗe ha kaldere gorko pullo mbiyete Ja Moussa Abou o wiya dow inde mana ngara mana bajiraɗo tedduɗo baɗan ceeɗo banda o e dow inde ba Ama Djiby baɗan ceeɗo banda o e so ceerno Samba beltoɗa ja ceerno Samba beltoɗa e Diallo Mamadou Amadou e so Hamidou Sam e ba Djiby Abdou beltoɗa e ba Abou Djiby e Diallo Adama Amadou e ja Ama Djiby beltoɗa e ba Kalidou Abdoul e ja Abdoulaye Abou o wiya doyde mabɓe e jettore mabɓe ñaami kaytol 5 sawdi albarka ɗo noon mana ngana maɗa ko yillam nodde gorko pullo mo haɗani ɗawani bonnani dikkema kalaji e ñagotoɓe teddi ɓingal jargatako ko memo dañi men wasani bandiraɓa sehilaɓe taw ko biyeteɗo Djiby Amadou Demba Dia min mbiɗumi moƴƴiri Amadou Demba Dia moƴƴe wande kaali Amadou Demba Dia jontar wande Moussa Amadou Demba Dia albarka jammaji e Mamir ko albarka jammaji e Kaye Samba Law nodde gorko pullo mo haɗani ɗawani bonnani dikkema kalaji e ñagotoɓe mbiyeten Dia Abdoul Ali Mamadou noddirteɗo Abdoul Ali Kodil ha kadene mbiyeten Ɓouli Samba Amadou o wi ɗo gartuden yillam ɗo o wi omo juuranɗo sukaɓe agaɓe mbaali tawi kadi ko miñiraɓe kañum e baɗiraɓe e dow inde Ɓouli Djiby Amadou e Diallo Harouna Bathily e ba Abou Kalidou o inde mabɓe e jettore mabɓe ñaami kaytul mana ngara mata 5 sawdi albarka andi Ɓouli Samba Harouna albarka gorko pullo mo haɗani ɗamani bonnani dikkema kalaji e ñagotoɓe tetti ɓingal jargatano ko memo dañi men wasani ɗo nodde gorko pullo mo haɗani ɗawani bonnani dikkema kalaji e ñagotoɓe mbiyeteɗo ba Amadou Mamoudou Al Souadou nodde gorko pullo mbiyete Oumar Moƴo mana ngara mani mbimi taw ko mbimi Mamadou Sally e Abou Mamadou Sally ɓeɗo wonɓe fulɓe bonnani mbaɗi jammaji nokko towɗo wiyete mbimi l'islam nodda Dema Adama Ceerno e Harouna Ceerno bandiraɓa sehilaɓe subkaji e demgal galle baba ɗo noon jimi bandiraɓa sehilaɓe ɗum Samba Thiermane Samba yoɗo golle moƴe mbaɗani Samba haɗani ɗawani bonnani dikkema kalaji e ñato gorko songorinajo haɗani ɗawani o albarka jammaji nokko towɗo wiyete Kaye Samba Law nodde gorko pullo biyetan Alassane Kande noddirteɗo wadde beeli noon ko wawde e jabde e gollade a jarama ɗon jawo Yagoba Sole andi mbimami ɗo ko aadi bili aadi darade aadi noon ɓuuri firtude aadi ɗo sen gacci ɗo kewɗe nadde kono kane wiye yo jaynaɓe nayyi bandiraɓa sehilaɓe tawi koye dammugal debbo pullo mo haɗani ɗawani bonnani jikkema kalaji e ñagotoɓe ketti ɓingal jargatano ko memo dañi men wasani bandiraɓa sehilaɓe mbimi ko mbiyeten Fatimata Ismaïla noddirteɗo Tandia albarka debbo pullo joom asor tojji e kalisaji mawɗe e dammugal galle bamum ɗon jiiɗen debbo pullo biyeteɗo Coumba Demba Cewƴel noddirteɗo Arabal Diawɓe kono en jiiɗe Binta Samba Hawyel e Aissata Samba Hawyel subakaji e dammugal
galle baba wili non ko waadu waade jambe jambe ko laade don jiiden faare mari ismo no dirkeedo malil don jiiden debbo pullo bandiraaba seylaabe mo hadaani dawaani bonnaani dikkema kalaaje ñaagatoɓe kettiɓe ngal ka tar ko mem dañin wasali betede penna moƴƴo bi Ousmane Dindin moƴƴo wanderama Ousmane Dindin kono ha kaaldene gorko pullo mo hadaani dawaani bonnaani dikkema kalaaje ñaagatoɓe no kala yo gaynaaɓe nayi biyeteen Aliou moƴƴo bi Samba Haw yeldi kodda mono e ngañaani andi o wi waali woddi mana ngara mana ko morto salade aadi ɓuri firtude aadi e dow inde ba Ama Djiby gorko pulo joɗanaɗo kasde ɗo e joom suudu muɗum jeewo jam o jeewo mona fomol o jeewo mona fomtumolla wona dimoñaji e jawdi wulla o debbo pulo belɗo mande haano feewi emin naati galle o debbo pulo joom mana ngara ma tukam kotam debbo pulo kayitol 6000 ude ujunnaji jeegom mbuɗo bisimilla moon sukaɓe nalankoɓe e dow inde so ifira Aliou kange Adama Saydou beltoɗa e Diallo Amadou Hamme e Diallo Amadou Hamme e dow inde bandiraɓe rewɓe bari karjade jibi beltoɗa on jewni mana ngana mara ko bari Ibra Demba e sowri limamu jeewo jammo Diallo Faty Mata Ismaïla no dirteeno Tadja e Diallo Mburel Ismaïla ɓuri jumbo jullo jubbune jullo mburama kotone kaƴata kurore maje kaƴaka mayla ha yo mbure moƴƴa ngari o yinde mabɓe jettata maɓe ñaami kayitude Sawdi Aliou Samba Hawyel albarka joɗɗo wande Sisi Samba Hawyel korsuɗo wande mana ngana mana Harouna Samba Hawyel cettaw kuɗi ceeko kayitaji aminal muminen juɗɗo kurba Allah ceerno tugguide fasini Aliou lamana tum Aliou fewno mimara fewno Mouhamadou Rasulullahi wallezina ma o ha kandina gorko ɓuuri bere mana ngana mana Baara Sarab o wiɗo jewten mana ngana mana mawniraɗo tedduɗo ba Amadou Djiby Huudu e dow inde ba Djiby Abdoul e ba Kalidou Abdoul beltoɗa e ba Oumar Djiby beltoɗa e ba Abou Djiby beltoɗa o winde mabɓe jettoɗe mabɓe ñaami kayitol ɗi Sawdi albarka pullo andi alsan moƴƴo mana ngara maɗo ɓi Abdoul Koursi wonde Kalidou Abdoul ɗo e galle bamon ɗum wonno heddaki noon e wadde kono hatta ko wanno kaalede waɗi haalaɓe hamtano guuri mayani kono ngol weeli ñande mbaɗen damgal gorka pullo 43 joom ni tetti ɓingal jargatano kumen kono mo dañi men wasani egga tillo e gene tillo heɗo ɓelnuga beeli teeya gorko pullo moƴƴo haano feewi gorko pullo dimo daneje 43 joom needi tetti ɓingal jargatano kumen kono mo dañi men wasani jol wolo yoɗo ñanto fadda tore ko moole dalla bandiraɓa tela biyeteɗo Babulla yem ɗon jimi gorko pullo biyeteɗo bandiraɓa seelaɓe konne e moƴƴo ɓiwaji noddirteɗo Basiru noto somo kaaje damgal galle baba fini weeji mbayni mi jiɗi men gorko pullo biyete bari Hadji Hammed joɗɗo wande Demba Hammed jon taɗo wande Djiba Hammed Allah ɓuuri e pullo ɓuuri e ɓeɗo kam somo kaaje damgal galle baba noddirteɗo jene jiir ha joni kalten bandiraɓa seelaɓe ko Ba Alassane Abdoul miñiraɗo tedduɗo miñiraɗo moƴƴo haano feewi o wiye dow inde bandiraɗo debbo biyeteɗo Ba Hajel Djiby e dow inde so Salamata Harouna Billal biyama jimmine mbimi gossaka ngaari e Ba Aissata Oumar e Ba Faty Abdoullahi o wi inde mabɓe jettoɗe mabɓe ñaami kayitol de Sawdi albarka pullo weeli ko wawde Alassane Abdoul albarka ana nanana min mbaɗal mawne o banda tan mbiɗa hande noon miɗi hirnana hedde e ɗo wiyete mana ngara maɗa mbimi to ɗo wiyete yoodi mbiɗa jogui toon haaju seeɗa andine heewi so nani min naati guure tan tewi mana ngara maɗa ko ƴewde moto joni ne mbiya Sanel wiya min noon motamo ina waɗi mana ngara maɗa paal seeɗa mine nawamo seeli baabi an nde jiiɗa mine galle bama he ko bisimilla maari milla albarka gorko timodani e 43 joom needi ketti ɓingal jargataro kume mo dañma wasani anni mi wima bandiraɓa seeɗade weeli ko wawde e jabde e gollade mi wawi mi waɗi fullam ko ɗum ɗon mi wawi mi waɗani fenade jomum wawa so dimona wawi tan waɗan min ɗe andi Amadou Djiby Huudu so pullo moƴƴi foti wade kono mbaɗani walla wani gorka pullo 43 joom ni tetti ɓingal jargatano kumen kono mo dañi men wasani wayno aw Abdoulaye Kalidou en ni walla wayno Gagui Bolol Demba en ni walla wayno tan miite mate galo sidio ngaji dañono tetti ɓingal jargatano kumen mo dañi men wasani egga tillo e gueɗe tillo heɗo beeli doga beeli teeya ha kaldene gorko pullo biyeɗen mana ngana mana Alassane Abou o wiya dow inde Ba Murtada Abou
e ba Idrissa Djiby beltoɗa e Dia Isaka Sama beltoɗa o winde mabɓe jettoɗo mabɓe ñaami kayitol de sawbi albarka pullo weli noon ko wawde jabde gollade anni maayi waɗi pullo ko ɗum gonga wawi no waɗade fenade jomum wawa